assalamu alaikum musiba tedduɓe daraniɓe télé diaspora sénégal tv assalamu alaikum yeeɓu yonkoɓe ayawu men télé diaspora sénégal tv on calminama on juurama kadi on beltanama kadi on ñaganama Allah moƴƴere min calmini dendagal fuutankoɓe fof kala biyowo mbimi e mbimami min caggal salminde nena e baba min calmini kilifaji amen diine kilifaji amen aada min calmini dendagal fuutankoɓe fof hay goto min goppani hande noon en garte émission amen émission gandal men cuudigal gandal men cuudigal hande ko ɗum min gartu ɗo min jaade shérif men shérif amadou aydara shérif a salminama a juurama kadi a weltanama kadi a ñaganama Allah moƴƴere min beltiɗo garal ma ɗo e plateau men télé diaspora sénégal tv min goppuma calmina bandiraɓe sehilaɓe waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu en calmini dendagal diaspora tv sénégal fof en gari kadi e plateau o hande fottude e sokhna aissata kanko e technicien ji makko hono samba eɓe ɓe kamɓe fof en calminiɓe en gari kadi e noddadude ɓe noddi en yewtude e yewtere gandal ewa gandal noon so yewtama tan woda ko haqqillaji paami ɗum noon en gartirtu salminalu e jaabowol e namdal e konngol e aissata waaleykum salam eyyi so salminama gongol hande en garte émission men adi fof min juurimama min mbima kadi aydara karara en garti ɗo émission amen pour gandal hisma min namdoma taw ko woni gandal hisma ko min namdoma kadi kalna men e gandal mo ganduɗa o jewta men kamin ko woni gandal hisma kalna men tigi en calmini dendagal bandiraɓe fof en juurimama ɓe ko goto moon sharif mouhamadou boumou sharif haydara haaldata e moɗon ene gasa taw on nani namdal makko yawa pulaar duƴƴu jeeri en paami ko namdi o namdi koko mbiyeten gandal hikma nde won noon allahu tabaraka wa taala kanko wiyata neɗɗo fa ɓada uutiya on momin dokki ko wiyete gandal hikma kasiran on o rokkama ko ɓuri mawnude e nder gande yani an neɗɗo o ene waɗi gande ɗum ko ma jangga tan ene waɗi gande ko ma jangguineɗa tan ene waɗi gande ko ma namdoɗa kalanɗa tan ene waɗi gande ko ma namdeɗa nde ganda tan ene jogui gandal noon ngal gandal ko hakkude neɗɗo e Allah ngal gandal ko gandal hikma ngal Allah ittata gandal mum o waɗa e jiyaɗo makko potta e makko omo yaaha a fiɓani ema ko jorto wonko andi a fiɓani ema ko jorto wonko wawi pina subaka tan wooda ko jakuluma ɓurma doole ɓurma sembe potta e neɗɗo mo jawannoɗa hanki o nafma ko wonema ko o itta ɗum waɗi so tawi en mbi gandal hikma ko ɗeɗo gande goni hikmaji Allah ɗi Allah mofti e neɗɗo yani so wiyama gandal hikma kala neɗɗo mo jiiɗa saɗa faami tan wonko jottiɗa e hoorema tan so debbo ko gorko jorto e makko ganda wasa dañi ko Allah mofti e makko tawa moftani e maɗa ɗum noon kadi konngol arti e maɗa ceerno a jarama leeri haala ma yoodi feewi kadi min nani on nani ko shérif haali ko de gandal hisma ko woni gandal hisma o haalni min ko firti gandal hisma joni noon min namdoma an shérif gandal holon joguiɗa mo hisma o ne woodi gandal jubboɓe condeje hol an gandal ma par ce que mo yiyani shérif kadi nani shérif kono so tawi en jooɗima ɗo hande e nder télé diaspora tv sénégal eɗen kaala ko faati e gandal yani eɗen jogo hen belemma saabu ene dañi ɓe ganduɗen ene dañi anduɓe en enen ko janguɗen e gandal ko alqur'anil azim woni ko janguɗen ko alqur'ana woni ko gollirten alqur'ana woni ko panortoɗen heddi noon gande goɗɗe biyeteɗe leɗɗe baddaɗe hen ɗe kanje e koye majje ɗe guitta koye alqur'ana ine jogui hen ko gollaten fodde ko ganduɗen ine jogui hen ko ganduɗa ɗum ɗo so tawi a golli ɗum kanko gollodiraɗo o omo wawi yiide hen hoorema ko nder noon holko welnata gandal wawde
holko welnata waawude golliraaɗo ɗum o yiya heen hoore makko wadde ɗum waɗi ko mbawɗa ko o weli o welnima an golluɗo o weltini golliraaɗo o ɗum waɗi enen matiére men ko gandal alqur'ana woni ko gollirten ko ɗum woni ko jaraten heddi noon bange gandal ko wiyete leɗɗe eɗen gandi heen hunde fodde ko gollaten kadi konngol kadi arti e ma eyi ha Chérif min nani kadi min paami kadi hannde ara anndi hannde caɗeele amen hannde ko woni caɗeele won rewɓe nani jooɗi resaka ala gorko worɓe kadi nani jooɗi woni koye faado kala ko liggi bonat walla kala place bo woni ɓooyata ɓe gummo ɗo a yiyat rewɓe jooni wawa wonde e dewgal a yiyat worɓe kadi jooɗo ha mawna taw resani holko saabi ɗum kadi taw ɗin probléme aji so yettimama an Chérif taw aɗa jogui safaru mum ene waɗi rewɓe ko heewi gorko ladde woni ko waɗata ɓe noon gorko ladde sa haalani ɓe haala gorko ɓe pinnat ɓe kaaɓat ɓe cekante so ɓooyi saare nahi ɓe gañete sabu ɓe mbiyanma ko kalde jiiɗaɓe a ala konngol a ala ko kalanɗaɓe sowona haala gorko heddo an so tawi ka yumma walla ka baba jaaboɗa nde wonno a yiɗa resede guiƴen fof resama wonɗon ala wona o yiɗa gorko ladde ene waɗa noon debbo haɗamo resede ha wona ene tawa debbo desaɗo gila o suwanade suudu omo wondi e gorko ladde o so yihi noon ha o resama ha woɗɗoyi gorko ladde o rewamo ha o wasa suudu makko sahani woni hen gorko ladde ene rewaɓe ha wona kala koɓe goni bona taw ko gorko ladde woni sababu ɗum ne kadi wona e debbo o tan woni aɗa fotta e yoga e worɓe kamɓene hande soɓe ndesi tan janggo ɓe ceerat joni gorko ladde o ne wona e gorko gorko ladde o ene wona e gorko gorko ladde o wondi ko e debbo o wo amma debbo ladde o noon kanko omo wonda e gorko so gorko o e debbo o moni foof so yiiɗi andude ene wondi hen o ƴeewata ko so teskima jamma so lelima tan o tinat wayata ko neɗɗo goɗɗo takkimo himo neɗɗo ni kanko debbo o ene waɗa saaha koyɗi ɓuramo doole ha o yiya neɗɗo o ene fota yidde jottodirde makko kanko gorko o ne holno tinirta kalde o teeli seeɗa o tinat e himo hoore makko a yawa debbo goɗɗo so tinema ko gon a yawa so ɓooyi kanko debbo kanko omon to tina tuye gorko o ga kanko omo jogui debbo ladde so teeli tan debbo ladde o ala takkoma o tina himo debbo e nder hen so ɓooyi so lelima o yiyata ko yidde jottodirde debbo taw ko debbo ladde o woni ko waɗata noon gorko o kañum waɗata noon wadde so tawi en paami gorko ladde ene jogo debbo ha haɗɗum resede ene jogo debbo ha bonna suudu mum debbo ladde ene jogo gorko ha gorko o ronka resde ene jogo gorko ha gorko o ronka wondude e galle muɗum kadi emi nani machallah sohla garɗo e Chérif Aidara omon ɗo match jeudi ɗo saare match jeudi sa ari a namdima Chérif Aidara numéro makko nani 77 329 79 06 so ngare makko sale jaaɓi mi nani ko ɗum tan o wawi ɗum tan kadi woni golle makko Chérif ko woni kono saaha mi nani ɗum gorko ladde ne hamnuma aɗa tikka walla aɗa seka walla aɗa laawo kadi udda arsugo ma kadi ndo noon aɗa andi kaɗɗoma resde o hanma resede so ɓooyi a anda ko jogori addandema saabu saaha so tawi debbo so yeehi ha gorko ladde o hiɓinimamo tigui hay sinamo wonde e joom galle hay so rokkimo funnague hinnague yontamo saabu ko hunde o nafanimi saabu o yawat gorko o ne kankone so ɓooyi so debbo ladde o hiɓinimamamo so ɓooyi o amat kanko yiilade ken nafamo saabu kalne gaɗa tawata komo jooɗi tawata komo lellelna wona e sago makko o woni wo amma debbo o noon so juuti mbiyeten ko kaari jottako taw kamɓe ɗiɗo foof wona e sago mabɓe ɗum waɗi fodde ko gollaten hen ko eko ganduɗen hen ko ɗum kay eɗen jogui ɗum wadde so neɗɗo arema joguini ɗum so arema tan sallah jebbi kala ko wonno ɗum Allah ittat ɗum aha eɗen jogui hen jottoto Allah saabu en golli hen duuɓi en golli hen duuɓi so tawi tan neɗɗo balleteɗo o
o hoolo baɗowo o wadde so gollanama tan o yiya nafoore muɗum wadde bandiraɓe sehilaɓe on nani Chérif ko haali ko kala joguiɗo gorko ladde walla joguiɗo caɗele aɗa yiiɗi resede a resaka walla an gorko kala ko memɗa bona walla aɗa yiiɗi resde walla aɗa yiiɗi dañde a dañani so gaari Chérif Aidara ro gueɗe mon foof ma feew so noddima 77 329 79 06 so noddimo so Allah jaaɓi kala ko woni haajuji mon kala ko woni mette mon kala ko woni faade baaɗoji aduna so gaare makko so Allah jaaɓi mo réglo onon kay noddemo tan so Allah jaaɓi kadi Chérif gara kadi e toɓɓere wonde kadi a yiyen mo ganduɗa arsugaji uddiɗi ɗon ko arsugaji uddiɗi jidda dañde a wawa dañde walla kayit mo lijjiɗɗa foof satta walla jidda dana kala ko memɗa dal bonat ene waɗe yimɓe ɗum kadi taw so neɗɗo are ma kadi ma wonko cafranɗa mum hen andi ɗum ɗo fof sa yi heftima yimɓe ɓe nde wonno neɗɗo nde o ari aduna nde kanko fof omo laaɓi wonko yumma foti daranade ɓiɗɗo gila ɓiɗɗo o suwa wawde hay batte anne an ɓiɗɗo a yi hen kane ha a mawni aɗa foti wawde famde hoorema aɗa yiiɗi ɓeydade aɗa yiya saaha neɗɗo so ardiɗoma ko uddi jiya ɓandu teddat o wonat neɗɗo gamanɗo golle waɗa saaha jiya neɗɗo fodanma hunde kaldon tan ɓema aha so Allah jaaɓi mamo waɗane naggam a ɗaminima ma jooɗo ha lewru arta mo wuuri a heɓata wadde noon ko tawa ɓandu jomum ene teddi on banggue ene manque woni banggue waɗoɓe aɗa heewa yimɓe taw ko nafoɓe kono nafoore nde haaɗi koye ɗemgal kono junggo e junggo a heɓata wadde ɗum jomum sa tini ɗum e hoorema tan ummo dillina sababu e hoore maɗa on saaha jiiya holno wayata jiiya hono jarama Chérif ɗon laaɓi ceer wadde on bandiraɓe sehilaɓe so gari tan Chérif Aidara so gari ɗo Chérif Aidara kala ko woni wojo mon kadi kala ko woni ko ganduɗa nane e ɓandu mon woni probléme maji mon aduna so gari Chérif Aidara wonko Allah hokkumi hen machallah onon mbaɗe feere tan ha jettoɗon e Chérif so Allah jaaɓi joni Chérif a yiyaɗo ni saaha neɗɗo ligguey lelo taw sellani mi nani kadi ɗum kadi so neɗɗo are machallah jaaɓi wonko Allah hokkuma hen taw ka liggaɗo walla taw a selladi aɗa leeli ɗum joni so ko neɗɗo are ma taw wonko mbawɗa wadde hen ha jomum daña jaam e sago mum aɗa andi hande ñalawma hande o rafiji ene keewi ene heewi façon ngaji ene heewi leƴƴi kono nafatma ko so tawi a dogui e nder to poɗɗa dogde ɗo ha woɗɗi wona hen ka famani duttoɗa e banggue anduɓe dillina toon sababu kono ñalawma hande kadi aɗa yiya hewɓe haɓena lelni wona e sagoji mabɓe ko liggeyaji mbaɗiɓe ni neɗɗo o fina janggo o dawanma ɗeɗo gueɗe yahangue yawas wota dañ wota jubbalɗe hol gartam muɗum hol fayida muɗum kadi sahaji sara walla neɗɗo sa andanima ɗum ɗo ko liggey aɗa wawi widema ha ɓandu ene waɗi humrede kono noon tinno darano hoorema ay gartira haqqille cafrotoɗo o saabu sa safra malal mo sellani sa ɓeydima mawninde rafi o a ɓeydima rokkudema kadi rafi goɗɗo saabu jama e neɗɗo so naati hôpital kay so yalti no natirno noon ni wona noon yiɗi yaltirde e wi ko mbiɗen neɗɗo naati hôpital docteur wi yo hoota hay hunde gasani holko reftata hen ko kalɗen jonggo wiya kaarimayi mais joni noon wadde an neɗɗo wadde so tawi neɗɗo arema a andi ɗum ɗo ko liggey waɗimo ni gon ko liggey waɗimo noon aɗa wawi widema aha ɗum ɗo de ko gollal kono gollal ngal noon eɗen mbawi hollude Allah deccina haqqille neɗɗo o wawa safrade wooda ko tini nde won noon hande ɗum wona e yimɓe tan foof woni hay enen ɓe haaloɓe tawa so en jooɗima eɗen jooɗi ɗo eɗen kaala wonmo ganduɗa janggo so yeyoyima so ɓuranimo yiɗata ko wota ɓurmo saabu nde wonno ɗum ko fittandu so heeɓi ha kaari fotani ɓurdemi ala ka wawa wadde kaari kono so fittanma heeɓi kala ko kaari dañimo ha ndiyam ko Allah rokkimo a wawa waddema ko booni wadde ƴew tan kala mo nanɗa omo wondi e liggey o doga haw tampa kala ñala o serti hen bannoɗo mo tampat wadde nan noon kadi arti hayma
nde noon so ngare Sérif Aidara so ngari Sérif Aidara Karara sala ko wonno e mon ma iw sala jabi ono mbaɗe feere tan jiyonmo walla nanonmo walla gandon to hoɗi kala mo ganduɗa tan wonko woni e mum kadi ene woni caɗele tan son ngari e ceerno Sérif Sala Diebi ma fof safro Sala Diebi joni ko woni Hatimal Souleymane eyyi arandi Nabiullah Souleymane ko gorko kawniɗo gorko mo ganduɗa fof ne rende makko ko ɓi annabi Allah bammakko annabi nelaɗo kanko ko annabi nelaɗo kadi kanko o laamima aduna o fof ko wiyete yimɓe ko wiyete jinneji funnague hirnague fof woni koye lamantiri makko Souleymane noon inde makko Allah ene jaaji heddi ko beele yimɓe ɓe enen fof en dañi wawde andidde inde Allah ɗe Allah tottimo ɗe omo gollira kono kala hen gotel nguel ganduɗa ene nafma ko ɓuuri ko jiilotoɗa hen ko heddi kadi ko beele hande holko tagui Hawatim Souleymane jaahi yimɓe ɓe ene bitta saabu ara fotta e ujunere neɗɗo o wima mbiɗa jogui Hawatim Souleymane o haaɗi ko mbiɗa jogui kon taw hunde anda hen o ummo o wima nene waɗa koye feggere nde a yiyani ko woni nder toon o wima sod mbaɗa e junggo ma o ummo o wima waɗa koye jawo ngo a yiyani ko woni toon o wima sod mbaɗa e junggo ma ene ɓuura moƴƴude gara e neɗɗo o windanma o wima nda ya waɗan hoorema e feggere ya waɗan hoorema e jawo mbaɗa e junggo ma mboɗo sikki ɗum ɗo hanko an yeehi bindaneɗa hay sinno a somtani a ƴeewani an kam aɗa ɗum ko neɗɗo kanko windi o tottuma ɗum kono Souleymane sen kaali gandal makko eko Allah resdimo ɗum en gasnata ɗo saabu fodde hay so mbaɗa tan ko so Allah yima to wino Bilqis ɗo tan wa innahu bismillahi rrahmani rrahim Allah taala yo atu muslim mi noddima an Bilqis min Souleymane ko ɓuuri yawde ya ar joni joni ane lammango garon jibilani hay soko ɗo tan kaɗɗa to fuɗɗorno ɗon kaɗɗa ɗo ko ɗum barke haalaka sa witti kanko fof ko Allah tottimo walla indema ko nde ɓolde tan mbaɗa Souleymane o ɓolo tonga ɗum joƴƴina kala hen ko kulɗa Allah Allah humtata haajuma sabu aɗen kam birtiɗo suudu Kaaba o ɓenni saabu wonko yi hawranani mo suudu Kaaba woni e woyde saabu ko annabi Allah wirti ɗum komo welwi Allah woni e mum est ce que on sa windi inde mo aɗa sooya a sooyata on sa haali haala mo aɗa sooya a sooyata wona mbiɗen suudu Kaaba enen fof tawɗen ko Ibrahima dowi ɗon kono kanko nde o ɓenni ɗon nde suudu ndu wiyama ndu hikki ndu woyi Allah wi suudu ndu deƴƴi minne kadi mamo waɗane fodde rasulan min hu yettuɗo ayatihi saabu annabi Allah o ardi ɗon o yi ko hawrani o ɓenni mami ittu annabi goɗɗo kadi taw ko jaaduma kadi mi addanma ƴeew o barke wadde Souleymane kala ko neɗɗo fiɓi haaldema ko tan mbiyami ɗo ne yona kadi konngol kadi arti hayma nde wadde semin nani Cherif haala ma leeri kadi min nani haala ma kadi ko kalɗa ko kadi min nani kadi joni an Cherif ko a jubbat walla a windat walla so neɗɗo sohli kadi natanede halwa taw aɗa naata aha kadi ko namdal saabu ene jogui yimɓe ɓe ɓuuri yidde koko jubbate eɗen jogui hen wadde ko ganduɗen ko eɗen jogui ɗum ko jubbate kono ɓurɗen yaarude haqiqa ko bindol ɗum ɓurɗen yaarude so ene yaadi e leggal mbiyen ngolɗo bindol ne yaadi e leggal so enen jogui ngal leggal totten jomum so en ngala mbiyama ƴeew ngal ɗo leggal mbadda hen kono eɗen jogui ko jubbate ko kono ɓurɗen yaarude ko bindol to banggue halwa noon so tawi jomum yiiɗi natanede halwa eɗen naata halwa gollen tawa so en jalti tawa eɗen ñaagui Allah yaltide ko laaɓi saabu noon halwa en kulani ɗum en mbaɗi ɗum en batti ɗum eyyi Cherif min comme ça min dañi joni haaju joni mi nodduma min Cherif mbaɗa jogui haaju tellement taw ko joni mi yiiɗa ɓooya ɗum ko halwa wonata walla ɗum ko windol wonata walla ɗum ko jubbol wonata taw ko haaju tiddo tan wiye Cherif mi jogui haaju joni aɗa andi aɗa wawi addude haaju ma taw haaju on tiiɗi kalna kam mbiya joni tan wima e bisimilla kollen Allah haaju nde wonno haaju gasna joni tan vite fait tan yawo ko Allah heddi noon saɗa golla an ganduɗo o
yo jom woni arema andi aɗa fotte seeren ɓe hewɓe min mbima kaari ko almudam wo kaari ko kewɗo almuɓe wona omo heewi almuɓe de ko jaaɗo ha wonki makko taƴi o yaha hawa tami hankandi ne heddi komo yaha ɗo omo yaha ɗo wadde kala no neɗɗo jogori haaju o holli en tan enen konngol men heewi artude jomum ko bisimilla kollen Allah mi anda wiide neɗɗo haaju ala kala ko neɗɗo haali mbiɗa wima e dow dalilu fawde Allah tabaraka wa taala nde wonno on kanko wi ñaagoɗe kam mi rokka on nduwoɗi mo humta haajuji am wadde neɗɗo ɗemgal ngal a woftani Allah ngal ɗemgal so ngal duwanimama tan Allah humta haaju ma a jitta e ɗemgal ma a faami faami joni o ara mo fof ne andi hande tension ngaji no heewi jeɓetaji taw ara dilla on banque eyyi nde won noon sahaji aɗa yimɓe tension e hewde pourtant e jeɓet e hewde fof di ko refiji ɗi kono tampere mette nder galle ene waɗi noon neɗɗo ene waɗa noon neɗɗo tension ko refi sukara ko refi kono tampere mette nder galle ene taga neɗɗo heɓde refi mo meeɗano heɓde tampere debbo e joom galle ene rokka neɗɗo refi mo heɓatano tampere neɗɗo e nder wondiɓe galle ene rokka neɗɗo refi mo heɓatako ene jogui noon gueɗe so ɗe bindama ene jogui gueɗe so ɗe bindama tan watata neɗɗo o daña hen sago makko so weeli Allah so en paami ha hande e nder namde ɗe koɗe jokkata ko foof haɗe namdo banggue ƴewle yani enen mbiyata ko wayno listahar taadi ɗum ko enen kaalata ɗum nde won noon ɗum foof jeeya ko e gartameji yimɓe saha neɗɗo kala to gonɗa ƴewde hoorema woda ko pamɗa e hoore maɗa konngol kadi arti e maɗa joni banguel lasla no aɗa andi guila puɗɗen haalde ha joni en cuwa yaltude gandal ko wona lasrade sa ƴeewi guila puɗɗiɗa ko binduɗa ko fo temo o fof no fotiri e ko namdoɗa ko foof o woni koye lasrade he saabu so wiyama lasrade yaltata koye alqur'an hay sa wi ba nden toɓɓere wotere sa welama hande humtanma ko ɓuuri gueɗe haajuji ujunere sa wi mimo ne rokkuma inde nelaɗo Allah wadde sa welama tan tonga alif lam lam ha sagiru ɗum tongara ko adadu Allah ndeke lastade foof kalto wawi yaade o artat ko ha alquran sa nani lastade tan ko ceerno wima aha min komi lasrade yanke woni nane ko garɗa e khawatim souleymani khawatim souleymani noon kañum e lasrade wondi ko ɗum woni ko neɗɗo yahata o witta o wiyaɗo mi dañiɗo khawatim ko inde souleymani woni hen mi dañiɗo khawatim o ko barhuɗo woni hen mi dañiɗo khawatim o ko Yusuf woni hen mi dañiɗo khawatim o ko nelaɗo Allah woni hen ay ko ɗum ɗo wiyete lasrade gila puɗɗen ha joni gonɗen ko e tem nder lasrade ko joni inde lasrade nde ari hedde noon so wiyama lasrade waɗi ko matiére muɗum an sokhna Aissata no jooɗoɗa ɗo joni ni saabu ko télé woni matiére maɗa an e liggottoɓe ɓe wadde on matiére mo jaaruɗa goɗɗo o monto kanko wona télé o yaari o yaari ko informatique kanko ne ko ɗum woni ko andi wadde e nder anduɓe aɗa tawa hen ujunere gando ko gando kono noon tawa kanko hayso omo witti lasrade o jottoraki gollide ɗum ene jogui hen noon e galleji ɗum koko tawi minenne kadi lasrade mo namdiɗa o ko ɗum min tawi e nder galleji ɗi ko hen min tawi mamiraɓe no guuri ko hen min tawi jinnaɓe no guuri min gari min jangguina e ɗum min guura e ɗum mboɗo sikki kadi konngol kadi artema sa faami a jarama Chérif mi faami kadi min nani yewtere ma kadi machallah onon bandiraɓe kala joguiɗo caɗele kala joguiɗo celede wonɓe Allah hokki taniraɗo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam Chérif Aidara son gare makko kala haaju mo gadduɗon ma Allah safto so Allah jaaɓi inchallah sibu noon omon ɗo ko wiyete gandal noon nanɗo ha joni ko suudi tan son gare Chérif son noddima e 77 329 79 06 son noddima haaju mon ndi fof régloto so Allah jaaɓi eyyi Chérif min tottuma konngol ma
mbaynorɗa bandiraɓe kadi calmina bandiraɓe kadi e ko mbiyata kadi bandiraɓe ɗum noon bandiraɓe Diaspora TV Sénégal min calmini on min juurima on fuɗɗorade e dendagal liggotoɓe télé he foof salmini kadi mawɗo men jinnaɗo men Sharif Sidi Wul Ali Haydara e bamen Sharif Boumou Wul Ali Sharif Ousmane e Sharif Abou e miñiɓe Sharif Abba mo ganduɗa kanko woni joom télé o kanko e dendagal liggottoɓe makko eɗen mbiya bandiraɓe julɓe neɗɗo kala to gonɗa tan ƴeew hoorema ƴeewa andude hoore maɗa kala saaha ummoyo hoorema gummanoɗa hoorema mbiɗi wasiyo tan ko mbasitomi neɗɗo ko mbasitomi hoorema woto fin subaka dawde wadde neɗɗo hunde ko boni sa wawi kay kala baɗɗomo wawa yafade sa wawi kono sa wawani tinno e hoorema noon kono woto daw wadde neɗɗo ko boni ko ɗo woni ko cakkittomi waynade yimɓeɓe foof mi weltanimama kadi numéro ma so neɗɗo noddima yo ɗo numéro ma heɓe salade numéro 329 77 329 79 06 kala hen nodduɗo so Allah jaaɓi mamin bamtu kadi numéro ma inchallah yimɓe ngara noddu bamtu kadi numéro yimɓe fof numéro nana ko 77 329 79 06 inchallah eɗen ɗo e Dakar gueƴi wayi ɗon poye master jeudi on bandiraɓe sehilaɓe kadi on calminama on juurama on beltanama kadi ñaganama Allah moƴƴere hande kam min gandu e émission amen gandal cuuɗigal emin jaaduno hen Chérif Aïdara so wi no wiru on ni tan so nodduma 77 329 79 06